الشيطان الرجيم وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه صلاة تعرفنا بها إياه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إخوة الإيمان نحييكم في كل مكان وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bandiraɓe haalpularen yeɓoɓe télévision mon Warango TV en garti e émission ngaji men mbatten e dingiral l'islam enen ñaago Allah subhanahu wa taala ñalawmaji korka ɗi gonɗen ɗi yo allahu jaɓana en jaɓano dendagal julɗo dewowo Allah e jokkowo en dam ñaagoɗen Allah subhanahu wa taala oɗo rafi gonɗo e zaman o e dendagal aduna o yo Allah ittu ɗum ɗo ittu ɗum e dendagal leyɗele julɓe dendagal wonɓe hen ɓe cellani yo Allah hokku cellal Allah hokku jaam Allah ɓe hoddiri ha kadi pittali mumen keddi hen yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harlaɓe aljanna en calmini no feewi mawɗo men gonde galle o haaji Thierno Doro komi tabarakallahu eɗen ñagonoma Allah balɗe juɗɗe e battene moƴƴe wondude e Thierno Abou Ba bandiraɓe en garti e yewtere men nde no on majjani ɗo taƴnirno ɗen yewtere men nde waktu o gasano yewtere nde gasano ko waktu o tan heptino en woni ha hande eɗen e jikkuji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam needi nde Allah nehimo ndi Allah wi ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jikku mo jogui o koye jikkujam jeeya nde wonno konko nelaɗo Allah Muhammadin konko tan suusi wiide onon dendagal tagore Allah nde windere Allah nde onon ko min jogdi ɗon haaju janggo yawmal qiyamati min noon ko hakkude me Allah ana minallahi wal muminuna minni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam noon wi ana min nelaɗo Allah onon fof minallahi ko Allah jogdimi affaire min nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah jogdimi haaju janggo ñalawma darga kono onon dendagal windere nde tagore nde ko min jogdi ɗon haaju on noon woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mbiɗen nden Allah hoddiri mamma ko yalti aduna e duuɓi 12 makko malaikaji ndi mbi Allah baqiyatuka nabiyuka yatiman e heyma Allah subhanahu wa taala baqiyatuka a woppat nabiyuka annabi ma oɗo mo mbiɗa kañum ɓuratma aduna e lakara nabiyan omo jogori wonde annabi yatiman limteteɗo e alyatimaɓe annabi jogorɗo limtede e alyatimaɓe an noon goppirta Allah ko noon ƴewirta annabi ma oɗo mo mbiɗa kañum woni sehil ma Allah wiɓe onon malaikaji on paamani saabu inni alamu ma la talamun min Allah mbaɗa addi ko on ganda onon ko gandumi ko woni mi yiiɗa o wurda e yumma mi yiiɗa o wurda e baaba mata o mbaɗa nehamo min Allah needi ndi moƴƴo o ƴetta jikkujam ɗum waɗi sallallahu alayhi wa sallam gotol duuɓi 60 ɗo wuuri Madinatu Munawwara ɗi fof gotol o meeɗi jooɗade o wasi so tawi ene wiya wasu woni yiitade hoore mum ko gotol annabi meeɗi wadde ɗum to ɗum noon o wonno ko yettude Allah ko wiyete sukuran lillahi ko wiyete ta'abbudan lillahi ko yettude Allah e rewde Allah e mantude ko Allah waɗanima ko o noddi Madinatu Munawwara fof ari sinno ko hande mbiyen dendagal to télévision wonno e aduna o ari dendagal to no neɗɗo wonno ari nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam foti waajade holko foti wiide o foti andinde yimɓe ɓe konko woni holon kono ayde annabi ƴetti haala ƴetti konngol konngudi ɗiɗi tan o wi o fowi so hande sinno ko hande woni micro o fowa e leydi holko wi o wi ko addabani rabbi fa ahsana tadibi ngarnomi haalande on tan jikkuji ɗi jogimi ɗi ko Allah waɗi ɗum e am min ko Allah nehimi ko needi Allah jogimi min Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kono ɓuri weldemi e needi ndi Allah nehimi ndi Allah waɗi feere ha needi ndi yooɗi fa ahsana tadibi Allah nehi kam needi moƴƴiri Allah subhanahu wa taala nehi kam needi jondi subhanahu wa taala ɗum waɗi mouhamadoul bousari radiallahu anhu jimowo mawɗo sahir mawɗo o wi est ce que annabi an de ko mako ko kawisaji an a wurdaka yumma an a wurdaka baba ko an ɓuri nehade kala nehiɗo ko an annabi ɓuri nehade Allah kadi wi a janggani kono kala dendagal biyeteɗo ko kewɗo gandal mum koye gandal ma itta an nelaɗo Allah ande ko mako ko kawisaji ande ko mako ko kawisaji mouhamadoul bousari wimo noon wi noon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ƴew tan oɗo nelaɗo Allah sallah sallam Allah waddimo caggal nde bamma ko minum bamma ko abi talib hawre e lajal annabi ene yaare duuɓi 12 ɓe nayimo ɗo bamma ko gooto miñum bamma ko kadi miñum abi talib ene wiya abdi manaf nde wonno ko min wasiyati jaddin musfiqin rahimi ko noon seydi haji malik wi gada li abwa abdoullahi hina mada sahrani lil hamli haza ayatul karam ɗum ɗo noon ɓuri sellude tabarakallah ko seydi haji malik wi ko o wi ko ɓuri sellude ko dendagal jeddi mbaɗi hen kono ko ɓuri sellude son keɗima kam min seydil haji malik si mi haala noon ɓe mbimo e leyɓe fof mbima ko an min ketto o wi ɓuri sellude dal abdallah hawri e lajal ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene woni reedu yummum ene yaare lebbi ɗiɗi ko ɗum ɓuri sellude ɓe mbimo seydi haji malik mbaɗa ko ɗon tan katta o wi ala hayɗo yummiraɗo hawre e lajal mbaɗa andi wa ama arba'atin aw sittatin halakat nabiyu bi abwa'i awi zuham seydi haji malik radiallahu taala anhu o wi wa ama arba'atin ndew dañi duuɓi nayyi ɓe mbi aw sittatin kono min seydi haji malik mbimi ko duuɓi jeegom halakat nabi ba konngol halaka noon so tawi arabe wimano halkima tan firtani halkima firti ko hawri e lajal seydi haji malik wi ko nden o halki woni o hawri e lajal hol kawruɗo e lajal aminatu bintu wahab nelaɗo salah sallam batti haqqillaji bandiraɓe ko cuɓanaɗo yumma suɓana baaba suɓana taniraɓe suɓana jatal jatiraɓe suɓana kanko e hoore makko ko cuɓaɗo konko mouhamadou rasulullah sallallahu alaihi wasallam ɗum waɗi noon o wawa tatade oɗo tatataɗo cuɓanaɗo yumma aminatu bintu wahab ko cuɓaɗo abdallah jibinɗomo ko cuɓaɗo nde wonno so tawi en duttima e histoire abdallah bammo ko abdoul moutalib ko lelɗo dañde ɓesgu o wi Allah subhanahu wa taala maɗa ñaaguima sa hokki kam ɓiɓɓe 10 momi hirsu hen goto o wona ta'abbudan lillahi wona mi rewir ɗum Allah momi hirsu goto o mi rewir ɗum Allah bandiraɓe hoɗon jejjite ko heeɓi nelaɗo Allah ko ɗum heeɓi bammum ay jinnaɓe nelaɗo Allah sallah sallam ko yawɓe yaltude aduna abdallah kadi jibinɗo nelaɗo Allah sallah sallam jinnal makko debbo ko noon hawri e lajal o jibina tan haw dañi lebbi 2 jinnal makko debbo hawri e lajal abi talib noon dañi ɓiɓɓe 10 o leeli jamma Allah wimo e koyɗol ko mbinoɗa ko somi hokkima ɓiɓɓe 10 ma hirso goto o wat ko mbinoɗa ko saabu onon arabeɓe on kalta so wona ko on mbaɗi kala ko mbiɗon on mbaɗi abdoul moutalib fini hirsi geloɗi 10 nde wonno ko joom jawɗi o wonno ko kewnoɗo geloɗi o hirsi geloɗi 10 o leeli jamma gaɗano jamma ɗimmijo o wiya wona geloɗi min mbi ko fittanu no mbinoɗa aɗa wara ndu hirsi hen goto o fini o hirsi geloɗi 100 makka fof ñaami tew seydi haji malik wi ñande hen kala ɗo makka ñaami tew yimɓe ñaami tew hay dute seydi haji malik si wi ɓe ñaami tew haɓe goppi ñande o leeli jamma tata ɓijo noon konngol arti e makko wimo wona nayɗi min mbi ko ɓiye mo mbinoɗa o felliti noon hirsude holmo felliti hirsude kala mo jagge ɓiye momo hirsa oɗon gandi bandiraɓe yumma ene ɓali ɓiyum kadi kamɓe ɓiɓe heddiɓe fof yummume ene guuri ha heddi abdallah jogorɗo jibinɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on yummum wurani o faye on o wi on min de mbinomi Allah ko somi dañi ɓiɓɓe 10 momi hirsu goto o joni noon kala mo mbimi mbaɗa hirsa yummum salo an noon jinnomi ko hirsudema mi rewirma mi wattuma hadiya hakkundeme Allah abdallah deƴƴi ha ɓoyi wi baba so tawi ko Allah de yemirma ɗum min mi pari hirsede allahu akbar kono noon makkanaɓe mbimo ɗum min ƴeɓata ɗum an abi abdoul moutalib an ka koye hohoɓe mawɓe makkatal mukarrama jeeɗa kala nde min ndiyemma ha kirtuɗa ɓiye hankkadi ko aada wontata e madinatul munawwara walla aada wontata e makkatal mukarrama kala dañjo ɓiɓe 10 hirsa goto ɗum min jaɓata abdoul moutalib wimi joni noon komi jagɗo mballe kam e feere
ɓe mbimo feere nde won gonɗo wuro ene wiye madiyana ene woɗɗi madinatu munawwara seeɗa hakkude madinatu munawwara ene yaare kilométre 15 won gonɗo toon ko kuhan woni ko ceerno debbo kamɓe ceerno ko kuhan ɓe mbiyata ɗum ko bileejo mawɗo ko debbo noon sa yeehi mo haalale ko poɗɗa wadde tawa hirsani ɓe tawa daña solution hakkude ma e Allah Abdoul Moutalib noon felliti yaade e ceernajo o e raɓɓikinade nde o ari e ceerno o habbi ceerno o ko addimo ceerno o wimo onon hadiya mon so tawi neɗɗo wari fittandu holko foti jaltinton hadiya o wimo ko geluɗi 10 geluɗi 10 min jaltinto so tawi fittandu warama e amen o wimo sa yeehi yaltin geluɗi 10 pawa ƴetta biye o pawa ɗo ƴetta leggal beddoɗa so leggal ngal yani e ɓiyo ɓeyda geluɗi 10 Abdoul Moutalib arti ƴetti Abdallah fowi ƴetti geluɗi 10 fowi so weddima leggal ngal elle baɗowo courage so weddima leggal ngal yana e ɓiɗɗo o ɓeyda geluɗi 10 woni geluɗi nogas o watta kadi kural ngal kadi yana e ɓiɗɗo o ɓeyda ko noon o woori Seydi Hadji Malick wi ziido fo ziido o ziido dunama sa emi ko ni o woni konko Abdoul Moutalib omo ɓeyda kala ne leggal ngal yana e Abdallah o ɓeyda geluɗi 10 kala ne leggal ngal yana Abdallah o ɓeyda geluɗi 10 ha geluɗi ɗi goni geluɗi temedere o weddi leggal ngal yanti e geluɗi ɗi kernajo o wimo noon hirsu geluɗi ɗi fof mbaɗa ɗum hadiye Madinatu Munawwara sabu ɗum wonata firtata ɓiye oɗo mo jogonoɗa hirsude hisi ɗum firtata takkare ma ene mbinɗa e Allah nde somi dañi ɓiɓɓe 10 mon wara hen goto an kadi Allah natti rewdema hay hunde ɗum woni hadiya ɗum waɗi Makkatal Mukarrama ha joni arabeɓe bandiraɓe ha hande ɗo gonɗen ɗo kamɓe hadiye mabɓe sa wari neɗɗo ko geluɗi temedere joɓata ha hande ha joni ɗo gonɗen ɗo ɗum addi ɗum noon nelaɗo sa sallam ko ni heɓire ɗo Abdallah jogorino warede taw nelaɗo jibinaka Allah noon wi ɗum jogorani yeeɓede kono noon nelaɗo sa sallam jibina noon ha dañi duuɓi 12 malayikaji mbi Allah a woppimo o waɗi tumaranke Allah waddimo e bammako biyeteɗo abi talib woni bammu Seydina Aliyun wondi e makko duuɓi 12 hawri e ladial nelaɗo sa sallam dañi duuɓi 15 nden abi talib wondi e makko duuɓi 12 o dañi duuɓi 15 o hokka noon debbo biyeteɗo ummu aymana noon on ƴetti nelaɗo sa sallam ummu aymana kañum ne ko gorgol mum nelaɗo Allah sa sallam batten haqqillaji sabu ummu aymana bammum ummu aymana e bammu Abdallah babiramu men ndiɗum may baba onno ko gorgol mum ɗum Seydi Hadji Malick wi wo ummu aymana bada ummihi tahmiluhu li jaddihi saybatal hamdi ridal azam radiallahu anhu Seydi Hadji Malick Sy o wi wo ummu aymana debbo biyeteɗo ummu aymana caggal mamma ko yalti aduna caggal jinnaɗo ma ko yalti aduna tahmiluhu ko on woni ƴettuɗomo yaadi e makko holto yaadi e makko galle biyeteɗo li saybatal hamdi ma bamma ko biyeteɗo saybatal hamdi on wonno joom galle mum ummu aymana ko toon o nela sala sallam nawa Seydi Hadji Malick ni wi ridal azam eyyi on de ko kewɗo jurum on de ko jurmiɗo nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe nelaɗo sa sallam gurdam mum muusino ɗam ɗo gurdam o wuuri gurdam ɗam muusi bandiraɓe o yeehi noon haw dañi duuɓi 25 konko nelaɗo sa sallam o naati commerce ko ɗon o yi debbo moƴƴo ɗon o yi debbo mo jogiiɗo jikku firigo woni Khadijatu bintu Huwayyadin Khadijatu felliti ƴettude jawdi mum wadde e nelaɗo Allah Khadijatu fellude jihad hakkude mum e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ko dañño so compte bancaire uji makko so galleji makko so jawdi makko fof o ƴetti o wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam caggal hande ko an jeyi min e jawdam fof ko an halfi min o ɗum woni jikku moƴƴere bandiraɓe kono noon Khadijatu wonɗo rewde e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam battenen haqqillaji inchallahu taala men gandu holɗo Khadijatu rewdi e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ha Khadijatu woni joom suudu makko ha caggal ko mofti Khadijatu ko ha Khadijatu hawre ladial o resani debbo goɗɗo konko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum noon holko tahi holko addi ɗum e Khadijatu holno nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wano holno Khadijatu andiri ko oɗo woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe yewtere nde gasani waktuji men gasi ha laaɓi cer ɗum noon gadden yewtere men dingaral l'islam arno tabarikallahu e télévision mon WARAANGO-TV wondude almudo mon miñiragel mon Thierno Salif Barry ɗum noon inchallahu taala en jetti dendagal hilifaɓe télévision o alhaji ceerno Yaro Doro
en juurima mom no feewi eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah juutnu gurdam ceerno Abou Ba tabarakallahu attaque vision konko en calminimo no feewi en juurima mom en calmini denndangal hettotoɓe télévision Warango TV in uridu illa al islaha mastadatu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu